Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamale mon kala pulol woni soppulo arde ma jamale ma boyno dia satodos mi seguidores mangi ziar ñep wala bandiraɓe hande nak ko garmi ko halde ma juut seeɗa ɓay vraiment hande nen fulɓe kaw habibu yo ko idi finde warini dufade ko non mbaddaɗe manam ala ko ponkuɗe surtout kala ko goɗɗo waɗi tan tawaɓe getoto ɗum ɗon fuynude mais so ƴeewi depuis ɓooyi mais na kala ko mbammi on tawa woodi sababu wona immo tan waɗa te kadi mi immotako tan mi naata e ko mi anda ay hay o affaire activiste ɗum addi joni a anda holi on gonɗo activiste e mbona activiste fero hakke ko sofi ɗum ɗo kam mami leran ɗon holko woni golle soppulo ardu jaati voilà mboɗo sikki ɗum ɗo ɗum on jii ɗo on gandi kam hay soko kangaɗo yiɗo anda ɗum ɗo kam wona koko kola wona ko nakka voilà ko adi ko fof mi waɗino ɗo tisetji mbammi logo association pinal ɓantare fi waggo recawradinaire ɓay min mi yitamo jamais ngare berse ala ɓay min ko ɗum ɗo liggoranno voilà ɗon yawti mbammi tisetji fi waggo rebindikar fi enen fulɓe mbammi tisetji pullo fof ko goto mbammi hen nak ko logo soppulo ardu ha hande mi haalani haala marka de ha hande mi haalanani on haala marka ɓay ɗum ɗon wana marka ɗo e Espagne min saare ɗo gommi ɗo mbami haalde festa major maɓɓe o ɗum woni yireji naɓe kecciriri ni parti fof ɓe pewna tiseji ɓay awani wawi sodde tiseji ɗi bindaka hay ndiga wawi yimɓe woni yimɓe ɓe mbawɗa jokkodirde a wawi heɓde ɗin tiseji ta hay ndiga windaka batton hen on tuman neɗɗo so yiɗi inde makko walla ndaron inde wotere nde mbaɗon soko inde saare mon kamɓe ko noon ɓe mbaɗirta mais ɗum wona marka ɗum ko ɓen yiɓɓe fijje mbaɗa ɗen ɗon geɗe affaire ɗum ala hay njeri ay ɗum ko bolle puyɗe donc watana on kiɓɓindiri affaire fijo laalagel ndefu fijo laalagel e ndefu gonga ɗum woni ko jimmi on arande ko nde mbawa waɗde créer una linéaire marque d'Europe ko ma jogoɗa logo après nak décennie o ko ma waɗe te kala marka mo jiiɗon e jogi message de trace marka soppulo ardu e jogi message de trace donc ina waɗi fayda paamon ɗum neɗɗo ɓanga wutte soda qualquer wutteta o déjà waɗama logo e jokke se ɓe mbaɗi hen kala ko watte waɗa inde mum nde an ko welima mbaɗɗa ɗum ala hay important ɗum jiidani e golle soppulo ardu fi mbawon famde ɗum pokkode psychologie a toujours mi wiya on neɗɗo a jogor seeɗa hakkille miijoɗa bon seeɗa donc par exemple gokkami on ɗo paɗe ɗe miɗo wawno yaade mi soda paɗe 20 € 30 € 15 €. mi yaha ɓe waɗana kam marka soppulo ardu logo soppulo ardu mais ɗum wonta marka ɓay ko déjà paɗe goɗɗo commi on o waɗi logo mun o mi ara mi nakka ɗo logo soppulo ardu mais watani alors am laabi ɗiɗi tan fitto donc ɗum ala njiri minen ɓe min jokkodiri ɓe ko provedores nganaɗa ma kamɓe jokkodiri e fabrikaji ɗi fewnoɓe ɓe woɓɓe maɓɓe jogi kamɓe jaati ngodi fabrikaji ɗi a nelda ɓe logo maɓɓe logo ma o mbiya ko ni e ni paloɗa mbo walora e paɗale ko jelu fota waɗede e paɗe on tuman ɓe mbaɗira ɗum non fabriqué on ɗon o ɓorotago hay so lotama awa watano on kiɓɓindire cakan e golle soppulo ardude
ɗum jinnomi yo on paam min mi jokkata pour les puyɗe donc vraiment bandiraɓe fulɓe on calminama yumis a salminama kam moƴƴo